Haray ko questionji ɗi tawata buy no lanndoo ka suumayee ɗoo. Ko ɗin Allah tabaraka wa taala waɗi e barki e ɓee ɗoo karamoko e meɗen, Oustaz Al Husseini Ba Dakar, hafizahullahu taala wa ra'ahu. Hiɓe jaabii ɗoo buy e majji. E ɓay non miɗo anndi haray naa fow waata heɗagol ka Telegram je ka ɗuma, ko ɗin mi faalaa feƴƴinande en ɗoo. Mi anndaa si tawi hara vidéo on no ƴettude, parce que woɓɓe nande ɗoo on voit pas l'image ka ko honɗum. Mi anndaa si tawi haray e ko min ga e si tawi ko onon ton. Naam, haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, ala kulli haalin, hiɗen tanɗini no gasa haa ɓatti pellet ko janngo woni Ramadan. Woɓɓe wii ɗoo déjà Saudi yi'i lewru ndun, hiɗen anndi haray leyɗe ɗen buy humay janngo bi iznillahi ta'ala. En torki Allah yo Allah arsiku en timmingol ndu ɗoo, yo Allah arsiku en fuɗɗorgol ndu bismillahi, gayniren ndu kadi alhamdulillahi rabbil alamin. Haray ɗen arde bi iznillahi ta'ala, écouten questionji lannde ɗen e réponseji ɗin. No gasa sen jentike ɗoo, lannde buy ko arayno ka, yani ko falteɗen lanndeede ko yowndiri e ndu ɗoo lewru suumayee, no gasa en heɓay ɗoo réponseji laaɓuɗi, no gasa ɗum ɗon danda en, ma haɗa en lanndagol lannde goo ka lewru suumayee ɗoo. Haray ɗen waawi jentagol, no gasa en heɓay ɗoo lannde e jaababuyeeji no gasa 10 ma 11, tawa ɗin ɗon sen waawi faamugol ɗi en jentike bi iznillahi ta'ala, haray en waaway heɓude no nafitora ɗen. Yo Allah waɗan en ɗum. Haray non mi anndintinan taw ɗoo en fuɗɗaade ɗum ɗoo, haa jooni no wiiruɗen non, toranagol siɓɓe meɗen ɓen sunna katiji ɗin, jama on wakkilike moƴƴa, haray haa jooni dammugal ngal no udditi. So on ndaari hoore vidéo on ɗoo, numéro men Zelle on no ɗon, link meɗen on kañum kadi no ɗon. So on ndaari vidéo feƴƴuɗi ɗin kadi hiɗen waɗi ɗon fii numéro Orange Money on Lagine, haray kadi mi torano Allah subhanahu wa ta'ala, onon heɓuɓe feere ko waɗi kon walliti Aljanna Family fii assistugol ɓee ɗoo siɓɓe meɗen ka suumayee ɗoo, yo Allah waɗu barki e mooɗon, yo Allah waɗu barki e ka ƴettuɗon ɗon. Onon kadi ɓe heɓaari feere ɓen, yo Allahu newnan on, waɗon kala ka wawɗon waɗirde. En torki Allah kala anniyiiɗo huntingol siɗɗo meɗen, kala ngal o rewni, hay so ko kanko naɓani hoore makko, hay so rewaali e mojobere hay wootere, en torki Allah, yo Allah waɗan mo barki e muɗum, yo Allah arsiku en baraaji huntinɗo hooruɗo, ya rabbal alamin. Amin. Haray musiɓɓe, hiɗon weltana, hiɗon jarna on fuu mooɗon. Mi torki Allah, yo tawra kanko ɓuri en weltanaade. Mi torki Allah, yo Allah yiɗu en haa o naada en aljanna makko Firdawsil Aala, ya rabbal alamin. Yo Allah yiɗu en haa o danda en yiite, yiite jahannam. Mi torki Allah, yo Allah waɗu en, yo Allah rinɗin en, waɗu en rinɗuɓe, o danda en naatugol yiite, o naada en aljanna. Haray bi idnillahi ta'ala, musiɓɓe julɓe, hiɗen arde, jentoɗen lannde ɗen, lannde ko karamokooɓe lanndaa kon, onsay kadi jentoɗen réponseji ɗin. Si mi huɓɓinii ɗoo, ndaaron, si tawi no laaɓani on ton hiɗon nande, onsay anndinon lan, bi idnillahi ta'ala, en fow waawen jentodagol lannde ɗen, jentoɗen kadi réponseji ɗin. Haray kadi ɓay en anndii ɗoo, ɓay on anndii ɗoo kadi, woɓɓe lanndike ɗoo, que signifie inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Onon ɓe lanndiiɓe ɗum ɗoo, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ko ɓuri heewde kon, ko si julɗo heɓii masiibo, o wowla ngol ɗoo konngol. Woni ko mayde o heɓi, woni ko sumu suudu, hara ɗoo ko masiibo hulɓiniingo, wi'ee inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Surtout, surtout mayde. Ɗum ɗoo ko firi, inna no enen, yimɓe ɓen fow, lillahi ko Allah jeyi en. Wa inna no enen kadi fof e meɗen ilayhi faade ka makko kanko Allah, raji'una ko en hootooɓe ton, ko en ruttotooɓe ton. Ko ɗum firi inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ɗoo non haray, naa mi woni jaabaade lannde ɗen. Ko Oustaz Al Husseini Ba Dakar, hafidahullahu ta'ala, ko réponseji ɗi ɓe jaabi, mi woni addande en ɗoo. Haray ɗoo ko en hawtito en fow jentoɗen ndaaren. Si tawi ɗon nanude, anndinon lan bi idnillahi ta'ala, si mi huɓɓinii jooni lannde ɗen. En landoray, en fuɗɗoray, acce hakke, vidéo téléphone kun, kun waɗde yette baayaagal taw. En jaɓantaa kun non ɗum few. Yewte téléphone kun yo kun accu. Yette ba ɓen kadi, si ɓe faalaa waɗde ga ɗum haray ɓe accu. Ok, en fuɗɗoray lanndal si suumayee on ari. Jentoɗen moƴƴa, ɗoo mi alaa ɓeydugol fus e maaku karamokooɓe ɓen bi idnillahi ta'ala. Tawi lewru ndun yi'aama, wi'aama janngo ko 1. A ɗoo non, on anndi WhatsApp on, ko yette baajo. Wi'aama. Lewru ndun yi'aama, wi'aama. Si ɗon nande, anndinee lan. Parce que volume on fanɗi. Haɗon jinni heyɗintingol anniya fiɓugol hoorugol lewru ndun fow, ɗum no waɗɗii julɓe ɓen fow. Jooni si tawii on tii fiɓii ɗon hooray lewru ndun fow, inchallahu. Ɗon nande, yalaaki taƴugol. Ene on anniyee ɗon gooto fii lewru ndun. Mo waawi yondinorde ɗum ɗon ñande woo ñande, kaa ñande woo kadi ko maa o anniyanoo janngo kadi? Kañum ko ɗum lanndal ngal. Aray ɗon ko karamokooɓe ɓen konnguɗi maɓɓe ɗin no serti e ɗon. Ko ñande. Ñaamugol suumayee on si tawii ko dewal, bi maanaa lewru ndun ndu fow, ko dewal gootal jumla mo waawataa sertude, kaa ko ñalɗe sertuɗe, ñallal fow e lewru ndun ko feerewal jogondiraa e hanki, jogondiraa e janngo. Question. Si tawii on tiwii ko kullun, haray wa'ay wa julde nden. Si on tii anniike ka aranu, darɗe ɗen fow ɗe naatoray ɗon. Ɓe wattora ɗon suumayee on mo anniike ka arande jemma, haray ñalɗe heddiiɗe ɗen fow naatorii ɗon. Si wanaa hara o heɓoy ko taƴi korka makko kan, wano fiilagol e nder muuɗum, maa ɗum jibingol, maa nawnugol, ñaama, anndi ɗon haray korka kan taƴondiri. Ɗon si o ndikkii maa o laaɓi mo fuɗɗitaade ɗon, ko maa o heyɗintinna annuyee on fii yo o jokkito. Haray ko ɗii ɗoo konnguɗi ɗiɗi woni ton. Kono kan non faamen kadi, ɓe wi'i ko wi'etee annuyee, ko kala ko duñumaa e huunde. Ko waɗi si en fawaama waɗugol huunde ko aldaa e anniyagol nde, si en waawii ɗum, haray ko en feetuɓe. Kala neɗɗo ko o waɗata, si o feetaa, o anniyoto so o waɗa, so o forsaaki. Jooni, si futuro juulaama, a woowaa ƴettude gatun yaha ka juulirde fii naafugol. So a wii miɗo yaade naafugol, ko fii honno? Fii ɗa faalaa ñaamude janngo? Kaa fii ɗa faalaa hoorude janngo? Fii ɗa faalaa hoorude. Kesi. Si a waalike ɗon, a réglir réveil, a ɓannii ko sullortee. Sullagol ma ngol, ko fii yaa waawu ñaamude ñalorma, kaa ko fii yaa waawu hoorude? Ko fii yaa waawu hoorude. No woodi golleeji ɗi waɗataa tun, ɗi tinndina annuyee maa on, haray ko heddortaa ko laɓɓingol on annuyee, kono ɗum ko annuyee non. So a yehii a naafoyii, a anniyike. So a ɓannitii ko sulloraa, a anniyike. Jooni ko lanndetee, ko fii honɗum wonɗaa hoorande janngo? Ko fii wata ɓe fele, kaa ko fii wata ɓe jale, kaa ko fii wata ɓe aybine, kaa ko fii yo Joomi men weltano ma? Haray ko ɗum ɗoo heddorɗaa, kono no mari annuyee korka on janngo. Faamike? Faamike, Ustaz. Haray ɗoo, mi waɗa ɗoo tun mise à point hun gokkun. Ko ɓe faalaa maakude ɗoo kon, hiɗon anndi ka suumayee, ɓe maaki karamokooɓe ɓen no yeddondiri fii annuyeeji ɗin, parce que buy nodday ɗum ɓe lanndo. Ene, jooni non haray annuyee amen on, ñande o ñande ko men heeɗintin annuyee on, kaa si men anniyike hannde, ñande premier qiyam, yani ñande premier naafila on, ñande suumayee on ari. Est-ce que ɗum ɗon no waawi yonangol men haa ñande suumayee on maayi? Hara men ɓeydaali annuyee on. Anndinen taw annuyee on ɗoo, ɓe maaki ka sakkitorun ɗoo. Ɓay ɗen anndi annuyee on wonaa janngugol. On faami? Wonaa janngugol woni annuyee. Na annugol ngol, "Alla, miɗo anninaade ma ɗoo lan hoorude," naa ɗum. Ka ɓernde gaa wonɗaa fiɓude, insha Allahu ta'ala, mi hooranay Alla tabaraka wa ta'ala nduu ɗoo lewru, si ko balɗe 20 ndu ardi, si ko balɗe 30 ndu ardi, mi hooray ɗe fow. Jooni non ɓe maaki ɗoo, haray karamokooɓe ɓen no yeddondiri seeɗa, kono yeddondiral maɓɓe ngal bonnantaa en fus. Woɓɓe no wi'i, lewru ndun, est-ce que ko ñallal kala no jogondiri e ngala ñallal? Ka haray gollal kala sa golli hannde, ɗum ɗon paakaama, yoɓaama, janngo kadi ko yaa fuɗɗito. Ɓe wi'i, say non hiɗa tawti jaɓuɓe ɓe wondema lewru ndun ndu fow mayru ko ndu gollal gootal, a besoin-naaki innugol ñande o ñande a anniyoto. Haray annuyee gooto on, ɓay haray ko gollal wongal continuude, annuyee gooto mo anniiɗaa on hannde, jemma, si yawɗaa naafugol, on ɗon no wawma yonande haa ñande juulaa. Ɓenni sinaa huunde wootere, wano sonnaaɓe yi'ayɓe lebbi maɓɓe ɗin. Si a yi'ii farilla maa on e nder suumayee, a ñaamii woni ko balɗe 3, balɗe 4, balɗe 5, balɗe 6, balɗe 10, ñande laaɓuɗaa woo, hewti kadi ka wonɗaa fuɗɗitagol fii hoorugol, haray ɗon ko yaa renouvellu annuyee maa on. Wi'uɗen non renouvelugol annuyee on, naa de innugol ko maa wowlaa, inna Alla miɗo anniyaade ɗoo hannde fii hoorangol ma. Laa, annuyee on naa wowleteeɗo, ko fiɓeteeɗo ka ɓernde ga. Jooni a anniyike hoorugol ɗoo lewru ndun fow, a hoorii balɗe 10 tun, a yi'ii ellaaji maa ɗin. Jooni si a gaynii ɗi, a lootike, ko yaa renouvellu kadi annuyee on. Jooni ɗa heddorii 20, maa ɗum ɗa heddorii 15, jooni Alla mi anniyanike ma, insha Allahu mi timminay kadi ɗee balɗe 15 ɗoo. Ɓe maaki non ka dernier, honɗum faameten ɗo? Fayda a anniyoto ɗum ɗo ko huunde anniyantende ñande o ñande ni, hay sina an faala anniyagol. Parce que ɓe wi sa ƴetti gatal ma ngal, a yahi ka juulirde juulugol, ɗum holli a ƴetti annuye ga, wondema ko wonma naɓude naafugol, ko fii honɗum, ko fii hoorugol janngo. Donc déjà a anniyike. On faami? Donc ɗum ɗo wona masala ko tawata no haani sonjugol goɗɗo. Sa décidi ñande wotere nden, si mi anniyike ɗo lanni, haray na ella. Kono ya faamu, fayda ɗum ɗo ko automatique Allah waɗi ñande wo a renouvelay annuye ma on. Parce que anniyagol ma immagol e 4 heures, ma e 3 heures, ɓanna ñaamete sugulo, holli ko anniyiɗa ko hoorugol janngo. Anniyagol ma immo yaha ka juulirde, ma ɗum daro ka suudu ma, juula naafiloje ɗen, holliɗa anniyi hoorugol janngo. Donc ɗo ko tele ma ka annuye, iw hande jemma. Haray ko ya anniyo tun, woɓɓe nayi ko ya yaw lootoɗa, préparoɗa, nam no moƴƴi ha sa lootike, a laɓɓintinike, naatangol dewal kesal ngal Allah tabaraka taala waɗani en, ko ɗum woni e nder hitande kala renouvelugol hoore ma, laɓɓina hoore ma. Kono haray annuye on, ko ya anniyo nde wotere, accon hakke haala wingin ɗuuɗi, arten, inchallahu, e question e ɗimmo on kadi, bi'idhnillahi ta'ala. Wi'uɗen sen jentike ɗe lande ɗo, wallahi en heɓay nafoore moƴƴe e junngo maɓɓe. O hoori suumaye e nder korka kan, o feƴƴini e nder lewru ndu. Si ɗon nande, anndina. O heddori o, hay si feccaaka e hakkunde, ɓay haray no woodi ko heddi, ene sellay ɓaawooɓe ɓen, siɓɓe makko hiɓɓi ɓen, ka hoorana mo ɗum ɗon, timminana mo, ka sellata. Ɗon haray ko lanndetee taw ko honɗum woni sabu o ronki timmingol ngol. Si tawii ko nawnaare nden yaadi e mayde, maa ɗum ko mayde juhunde mo, haray alaa ko o ñawli, ko jonnaa golle, ko haa o maaya. So o maayi, o ga tippike golle. Jooni mo yaade ka yoɓetee ton. Ay, gooto yoɓantaa mo. Ammaa non si tawii o nawnu, o yahi haa o ndikkoyi, o ronki yoɓude, o welsindi, yerka o waawata yoɓude, mayde ekkiti mo non ɓaawo ɗon, ko kanko ka ɗon lurral jokki. Anna faamike? Maanaa so ñawlike sabu nawnaare, si suumaye on feƴƴi tun, o feƴƴini, haray ko ñawlinoo kon foy jokkaa mo, ko waɗi ko nganto ñammini mo. Ngon nganto iwaani. Kono non si o ñawlike, o yehii suumaye feƴƴi, o ndikki, o immike, o tawi o selli, o waɗi ɗon, mi yoɓay janngo, accu haa faɗɗi janngo, accu haa si ndu lewru aror ɗo maayi, o maayi nder ɗon. Kan korka ka o ñawlii ɗon, karamokooɓe goo wi'ay no waɗɗii ronayɓe mo ɓen ko o acci kon yo yoɓu ñalɗe ɗen. Hara ko korka farilla. Woɓɓe wi'a o'o, hoorugol ngol ko kanko tun waɗɗii, si tawii ko farilla, haray yo ɓe ñamminan mo lonto ko o ñawlinoo kon. Ñallal fof miskiino ñamminee embere ñalɗe ɗen. Ammaa si tawii korka kan ko korka ko o fodunoo nazr, ɗon haray wanaa yo ñamminane, ko yo hoorane ɗum ko siɓɓe makko hiɓɓiiɓe ɓen kadi, al a'sab, ko ɓen hooranta mo ñalɗe ɗen. Awa idan ko yoɓetee kon korka ko ɗiɗi. Ko imma korka fodoore, o maaya hara o hunnaali, ɗum ɗon mo haanaa yoɓaneede. Ko waɗi lette ɗum ɗon e bakkaatu mum si o waɗanaaka, hino njanɗi ɓuri farilla ko farlaa kon ka suumayee. Sabu ɗum ɗaa ko kanko farli e hoore makko. Wano goɗɗo wi'irta, si joomi men waɗanii lan huunde kaari, mi hooranay mo balɗe tati. So o waɗanii lan huunde kaari, mi hooranay mo balɗe ɗiɗi. Joomi men waɗana mo ɗum ɗon, o welsinoo, o ronka hoorude haa o maaya. Bakkaatu ɗen ko balɗe ɗon no mawni ɓuri si ko suumayee o ñaami, wonaa goɗɗum. Few, ay ɓattondiran. Ko waɗi ɗum ɗaa ko joomi men farli mo ɗoo, ko kanko farli hoore makko. So farli hoore makko, tawi kadi o wi'u joomi waɗanan mi waɗante. Joomi men waɗani mo, o ronki mo waɗande. So o maayi o tawdoyii mo e ɗum, haray ko fijirɗo mo tawoyi mo, ɓe faamondiray. Wi'a mi waɗu, a waɗa, mi waɗa hanno waɗa. Kono jaabotoɗaa. Ɓurɓe ɗuuɗude non e fodooɓe, ɓe hunnata. Ɓe maako. Oh. Acce hakke. Nandi mi itti ɗum on kono, ɓe ɗaɓɓite. Parce que ɗo ko très important. Ɓe woni maakude ɗo. Oh, ok, wala ino waɗa. Ɓe maakoto ɓe itto haa ɓe foda tun joomi on newnana ɓe. Ɓe jooɗoɗo ɗon e débrouillugol ɗon, e calculgol ɗon, haa maaya. Ɗen ɗon balɗe no, wonaa yo nennitane ɗe. So yoɓanaaka ɗe tun, lette ɗen jokkay. Amma suumayee on, si tawi on tii welsindi, ñalɗe ɗen yoɓaali ɗe, naa yo hoorane ɗe, ko yo ñamminane lonto majje, ñande o ñande, miskiino ñammine. Mafhum? Wallahu ta'ala a'lam. Ok, ɗo so on faami lanndal ngal moƴƴa, ko woɓɓe lanndi, jooni si tawi goɗɗo o nawni e nder suumayee on, hiɗon anndi si tawi ko nawnuɗo few, hara oo ɗoo tijjaaka no imma fes, oo ɗoo haray ko yo etane. Wano mawɗo, marɗo jooni duuɓi 10, maa nawnuɗo ko wi'etee kon jabet, hara doktor ɓen inni oo ɗoo sellataa fes, ɗon haray no anndaa ka o nawni ɗon, ka suumayee naati ɗon, ko yo etane. Jooni non si tawi ko goɗɗo selluɗo, o hoorii ɗoo balɗe 5 maa balɗe 10 tun o nawni, wi'en o yani tension few, o perdi conscience. Hannde kadi o waawataa ɗumannaade fus. Woni haa tawi jooni ko maa o ñaama e nder lewru suumayee ndun. Kono no tijjaa ka o immi, maa wi'en sonnaajo ɗoo o yahii o jibinii opération e lewru suumayee ndun. Tawa himo hoorude hari haa ka hewti ka o jibinta ɗon ni. O yahi o waɗi opération. Jooni tawi o tijjaa o immoto. Ɗon o etantaake taw, parce que haray kanko ko yoɓoyoowo si o ndikki. Jooni no wi'en o yahi haa ñande julde o feƴƴini. O yanɗo ɗoo tension tawa ko sellunooɗo, maa ɗum sonnaajo on. Exemple tun wonɗen jonnude. Jooni haray oo ɗoo ɓay o maayi, hiɗon mo ñawlinoo balɗe goo, est-ce que haray ɗee ɗoo ko maa o yoɓanee ɗe? Ɓe wi'i haray ɗoo karamokooɓe ɓen ko wi'i, ɓay tun depuis ñande o nawni, hari mo waɗde dewal ngal haa ñande o nawni, ittude ñande o nawni nden, hari no anniyaa si o ndikkii o yoɓay. Jooni non ɓay o ndikkaali few, haray ɗum ɗon fawaaki goɗɗo yoɓangol mo. Parce que ko o fawaa dewal ngal, ko ɓuri ko o waawi kon. Si o ndikkituno, o yoɓanayno hoore makko. Mais ɓay o feƴƴini, jooni ko o kalkilante golle makko moƴƴe ɗen ko depuis ñande o yani, maa depuis ñande nawnaare nden nangi mo. Haray ko yeegiditi yeeso ton kon Alla nangitirtaa mo. Jooni o nawni balɗe 10 sakkitoro ɗen tun, o maayi, o immaaki. Kono hara mo tijjananoo immagol, ko mayde nden na'i mo, ko nawnaare, yaani yaawnde. Haray ɗum ɗon, on ɗon, ɓe maaki haray on ɗon o yoɓantaake. Jooni non si tawi ko goɗɗo nawnuɗo haa gasi, o ndikki, o ronki yoɓude, suumayee maayi, o ronki yoɓude, o kalkili ɗon, o ɗumanni ɗon, hara naa nganto fus o mari, haa o maayi, tawa o waawaali yoɓude, hannden kadi ɓe maaki ɗon haray karamokooɓe goo no inni, siɓɓe makko ɓen, ronayɓe mo ɓen, ɓe yoɓanay mo. Wano ɓiɓɓe makko ɓen, wano moodi makko, maa ɗum mawɓe makko ɓen, maa wano si mo mari banndiraaɓe, maa meññiraaɓe, hiɓɓiɓe mo ɓen, ɓen ɗon yoɓanta mo. Ɓe inni kono ko ɓuri kon sellude ɗon, haray fayda ko yo etane tun, ñande wo ñande, si ko balɗe 10 o ñawli, yimɓe miskinɓe ñammine balɗe 10. Maa ɗum miskinɓe 10 ñammine haa ɓe haara. Ñaametee tawɗo ko ñaametee ɓureteeɗo ñaameede on ka ɓeynguure. On faami? Jooni non ɓe innino ton korka goo ko yimɓe ɓen fodata Alla, inna Alla sa okkii lan nde huunde ɗoo, sa okkii lan visa Amérique, maa okkorii lan dewgal, maa okkorii lan ɓiɗɗo, mi hoorante balɗe 2 maa balɗe 3. Ɗoo tawa karamokooɓe ɓen innay ko ɓuri moƴƴude kon, hay si Alla waɗanaali ma ko faalɗaa kon, ko ya an ya hooru ko foduɗaa mo kon. Naa ya innu ɓay o waɗaali, an kadi a waɗataa. Ɗon ko ko ɓuri moƴƴude, moƴƴagol e joomi ma, ɓay haray himo waɗan ma moƴƴereeji buy. Mais ɗoo ustaas kamɓe ko ɓe maaki, si wonii ɗoo a hunnaali ɗum no, yaani Alla waɗanii ma, a hooraali haa a maayi e ɗum non, haray ko obligatoire e siɓɓe ma ɓen yo ɓe yoɓane kan korka ɗon. Parce que ko an fawitii ka, ko an innuno a waɗanay Alla. Sa waɗaali, haray on tigi no mari problème ka Allah subhanahu wa ta'ala. Haray ko mi faami kon, ɓay ɗoo haray mo kala men jentoto woni, naa min woni wowlude réponse ji ɗin, ko kamɓe. Ko mi faami kon e réponse maɓɓe on, haray ko ɗum ɗoo woni fii ngal lanndal ɗon kadi. Jooni arten kadi e question goo. No wiiruɗen non ɗoo, inchallah, en nafitoray ɓe ɗoo moƴƴa. Alhamdulillah. Ɗon jooni, on anndi wulatul umur, lanɓe ɓen, si ɓe ƴettii yimɓe ɓe joɗɗinii e innde diina, ɓe accirii ɓe diina. Si ɓen ɗon, wano wi'en jooni, awa Gambi ka wonɗon ɗon waɗii ɗoo misal. Ndee ɗaa ñaawoore, ko si tawii ɗum alaa e leydi ndin. Ɗon gooto fow ndaaray woni mas'ala diina on no waalorii non. Amma si lanɗo leydi ndin ƴettii huunde nden jonnitii Ligue Islamique on, wi'ii enen ɗoo fii yo en fowto leydi men ndin. Si Saudi yi'i, juulen. Si Saudi yi'i, hooren. Si laamu ngun wi'i janngo ko julde, ko nden ñande juulete. Si Saudi, si lanɗo on wi'i Janngo ko 1 suumayee, ko nden ñannde hooretee. Ɗon julɗo haanaa wonde nder ɗon hannde kadi habboo yaasi. En dasa ɗon nan ɗo. Si tawii tun lamɓe ɓen no jogii huunde nden, haray julɗo on alaa hannde kadi e nder leydi ndin sinaa heɗitagol ɓen ɗon. Si ɓe wii yo waɗe, foppu waɗa. Si ɓe wii yo acce, foppu acca. Si ɓe wii yo taƴe, taƴe. Karamokooɓe ɓen hay ɓe lurray ɓe maaka. Si lanɗo on wii janngo ko julde, yo juule, tawii no e yimɓe ɓen mo timminaali lewru mun ndun, ko kontaynoo kon, waɗɗoto mo ñaamugol nden ñannde yoɓitoya ñallal ngal. Jam'an li kalimatil muslimin. Sellantaa mo o yalta ɗon o wi'a min ko 28 mi heɓi hannde, billaahi mi waawataa ñaamude hannde, ko maa mi hoora haa mi timmina. Ah, ok. Parce que yoɓɓe nde lan voix on alaa yaltude, donc haray lan confusade. Ko maa mi hoora haa mi timmina. Hada khalafa al jamaa. Ko yo ñaamu o juulida e maɓɓe, o yoɓoya. Amma noon si laamu ngun jogaaki ɗum ɗo, haray julɗo on ko yo jokku leydi ndin ɓurɓe ɗuuɗude ɓen, ka juulata ɗon, ka humata ɗon, o yaada e ɓen ɗon. Amma si laamu ngun kam no jogii, ko ɓe wi'i o, ko ɗum ɗon watte. Si ɓe wi'i yo hume, hume. Si ɓe wi'i yo taƴe, taƴe. Ko waɗi wa ati'u llaha wa ati'u rasula wa ulil amri minkum, hada min al amr. Si ɓe wi'i waɗe, waɗe, kamɓe accira. Hay si ɓe wi'i yo yimɓe ɓen hooru, tawi ñalaande nden ɓe falju ka yamiroore, yimɓe ɓen jogitortaake bakkaatu muɗum. Si ɓe wi'i yo julɓe ɓen juulu, hara ɓe falju, si julɓe ɓen juuli, ɓe jogitortaake ñaamuɗo ñalorma suumayee. Non no weli ni, no serti. Si laamu ngun no jogii waɗi junngo, ko ɗon heɗite. E ɗo noon, si ɓe noddiran ɗo, ɓe bonnana en ɗo. Ok, ɗo haray alaa ko ɓeyden ɗo. En faami ɗo, ko ɓenni si Ligue Islamique no e leydi, si ɓen ɗon wii yo hoore, ko yo hoore, ko yo ɓen ɗon jokke. Ko ɗum Allah yamiri en, en jokku, yani halfinaaɓe fiyakeeji men ɗin. Ɗum ko immorde e karamokooɓe e lamɓe ɓen. Si ɓe inni yo taƴe, ko yo taƴe. Jooni noon, si tawi hara hewtaali, jooni ɓe inni en hooru hannde, hara suumayee ko janngo naatay noon, enen en hoori, si bakkatu no toon ko lamɓe yamirɓe ɓen. Ko ɗum waɗi si ɓe halfinaaɓe, ɓe ndaaru haa ɓe annda ko ko selli si ɓe wowla. Si ɓe inni kadi yo hoore tawa ko suumayee, ɓe inni yo juule hannde tawa ko suumayee hannde, ɓe wi dagataako ka goɗɗo inna ɗon, "A, min mi habbitoto haa janngo ɓay laamu ngun." Hannde kadi haray ko yon hooru, ko yon taƴu, heƴito ɗon. Si goɗɗum no yeeso ton, ko yamirɓe ɓen mari problème on haray, hina ɗumanniɓe. Si ɓe waɗa junngo, ko ɗon non o masala ɗa woni arde. Afu? Haray ɗo laaɓi, en tigi faaminike, yo Allah on newnan en gollirde ɗo. Amin. Awa, question numéro 4 no gasi. Hanuɗen faamude masala on taw fii yo fawtin en. CTO ka shari'a, ko konti, wonaa yaadu wiirugol maa ɗum dogugol. Ko yaadu ngelooba e seppande bani Aadama. Ka o yaata yawmun wa layla ko CTO. Ko waɗi e CTO dottugol ngol alaa dalil. Hada al amru yarji'u ila al urf. Ko waɗi ma lam yuhaddad bi shar'i fa bil urfi yuhaddad. Ɗum ɗo kala si tawi iwɗo base ɗo no yaade Banjul, ko anndaa ko himo voyage de, o voyage, haray ko CTO. Sellanay mo ka o ñaama on say, sellanay mo ka o ɗuyta julde nden. Himo waawi non anngal ñaamugol ngol, o hoora, o ɗuyta julde nden. Ko waɗi ko piiji ɗiɗi ɗi o newnanaa. Jooni ɗum ɗa so o jaɓii hoorugol ngol, fii mo hoori haɗataa o ɗuyta julde nden ɓay ko CTO. Si o ñaamii kadi haɗataa o ɗuyta julde nden ɓayri ko nokku CTO. Kono nganndi julde nden e korka kan kañum no serti. Julde nden sunna on ko yaa ɗuytu setiiɗo. Amma korka kan siɗa faalaa a hooray, siɗa faalaa a taƴay. Kono al amru yarji'u ila urf. Ok, ɗo ko fii voyage o ɓen ka suumayee ɗo ɓe inni. Ɗo sen faami moƴƴa, a ndaaray woni, so tawi tun woni ka yaata ɗon no annda hii ko voyage, a yaltay fayda woni leydi ka wonɗa ɗon, ma saare nde wonɗa nden e muɗum, haray ɗon si tawi woni e a waaway hoorude, hara ɓittaaki, haray ɗa waawi hoorude. Si tawi non a waawata, haray ɗa newnana taƴugol. On faami? Ɓenni kono ka julde kan, haray sunna on ko ɓuri wi'ugol kon, ko ɓuri moƴƴude kon fii ya ñentin sunna on, si tawi woni hiɗa Ok, honno? Amma ka julde, haray ɗon sunna on ko ɓuri moƴƴude kon, ko ya jokku, yani ko ya ɗuytu julde ma nde. Na yani tun ɓayan haray ɗa wakkili, ɗa ɗumanni, ɓaya wakkilaki ɓurɗa Nelaaɗo, haray ɗon ɓe wi ko ɓuri moƴƴude kon, ko ya ɗuytu julde nden si tawi woni hiɗa voyage ude. Arten e question hikkiro ɗon o. Yimɓe ɓe no nodduɗen ɗo, si ɓe noddi tun ɓe bonna e programme o. Wi ɗo. Hanuɗen faamude masala on taw fii yo fawtin en. Bi maana si tawi neɗɗo ñawlike suumaye sabu nayo ɓurtungu, tawi o waata hoorude, maa ɗum sabu nawnaare nde tanƴinaaka nikkugol, tawi ko yo rewtu hannde kadi ka ñammingol, hara ñammingol ngol ko ñammingol miskiino o ɗaɓɓiraa. Si tawi koko sariya on toɗɗii kon, ko rubu o saa, woɓɓe wiya nisfu saa, ko waɗi faman tatawwa khayran fa huwa khayrun lahu. Kala ko wi'a ñammingol, ko si a ɗoyti marɗa gacce, si a ɓeydi wona hay huunde. Jooni noon, si tawi wi'aama ko rubu o saa, maa ko nisfu saa, sen suɓike nisfu saa feccere saare nden, bi maana ko etirte muudo kon fii hoore muudo ngon, ko ɗum ɗon fecceten e hakkunde ñande o ñande, wa ɗum ɗon ƴetten jonnen miskiino, o waɗa ko o ñaama. Amma noon si tawi jonneteeɗo on, so hendike ɗum ɗon, goo o waawataa yeeyitude hetta ko nafitora ko yoni. Si tawi o jonnaama, o waawataa defude, o alaa defanoowo mo, maa o alaa ɓeyngu e ko nanndi e mum, haray ko on ɗon ɓe innata, haray yo waɗane ñiiri e maafe, o ittane kadi ka ɓeynguure nden defata ñaama ɗon. Bi maana o ittane ɗon imma soƴƴaari, imma hiraande. Si tawi o ɗettanaama ɗon hiraande ñande wo ñande ko o haarata, haray ñallal ngal no ñamminaneede nawnuɗo on. Si tawi ka suumayee, si tawi suumayee on feƴƴu, si o jonnii ɓe tun soƴƴaari ko yonata, no waawi ɓe tippaade. Imma o waɗira gooto gooto maa ɗum ñaamee haa suumayee on timma, annde ko balɗe jelu ñawlaa, o defa ñaametee, si no woodi noddeteeɓe ñaama ɗum e nokku mu'um, o nodda yer ɓen ɗon yimɓe 29 si ko ɗum hoora, maa ɗum 30 si ko ɗum hoora, o defana ɓe soƴƴaari ndi ɓe ñaamata haa ɓe haara, ɓe ara ɓe ñaama ɗon wondude e anndu e ñamminangol, bi maana nawnuɗo makko on, maa nawyuɗo makko on. Anas ibn Malikin ko ngol ɗo laawol ɓe suɓino. Kono noon wiyataake ngol ɗo maa tun ngol jokke. Si tawii ka fulawaaji maa ka seraaji ka ñaametee welaa heɓude ka yimɓe ɓen ɓitti, ngol laawol no moƴƴi. Ko waɗi hara ñaametee no hitti e maɓɓe. Amma si tawii ka ca'e ka goɗɗo fayda hay ka mum aray tawa ko defaa kon hay welanaa ɗum. Sa wi'a tombindira e ɓen ɗon jonnaaɓe maafe ko defuɗaa, ɓe ñaamantaama ɗum. Ɓen ɗon haray ko ɗaɓɓugol miskinaaɓe ɓen, jonna ɓe imma mbuuɗi embere ko ɓe ñaamata, si tawi innaama jooni soƴƴaari ka ca'e ko 500 francs, si wano CFA ɓay ko ɗum ɓen anndi. Sa jonni miskin on 500 tawi plat ñiiri e maafe muɗum ka restaurant ko 500, sa jonni mo 500, hara a ñamminani o e ñallal ngal. Si tawi hiraande no ɓetta 500 o haara, haray a ñammini ñallal ngal. Ɗiɗo piiji fof ko bii'a on e nokku on ndaarete, ko ɓurata yaadude e mum newo, oya waawa tippaade e makko ko ɗaɓɓiraa kon wo, ko ɗum ɗon o waɗata. Mafhum? Naam. Wallahu taala a'lam. Naam, haray jama on jentike, yo Allah subhanahu wa taala nafir en e ko wona e jaabeede kon. Ɗo son faami ko marɓe mawɓe nawyuɓe, ma ɗum nawnuɓe ɓen. Hara jooni goɗɗo no innen pati makko, ma mama soro makko, ma baabe makko nawyi, ɓe waata hoorude hannde kadi, ɓe ɗo tijjaka no wonti jeune jo hannde kadi ɓe hoori. Ɓe tijjaka ɓe hetti cellal, ɓe ɗo ko etanteɓe. Ɓe wi jooni noon etugol ngol, beru annduɓe Fuuta ɓen, koko wiyete kon e honno sa'ure ko etirte kon muudo on. Ko nden ɗon feccere ittete, ñammine goɗɗo. Ɗon kadi ndaare ara ko ñaamete, ñaamete ɗon ka leydi ɗon, ka wonɗa ittugol ɗum ɗon, ka hoɗo, ka village ɗon, ma ka saare ɗon. Jooni noon, say ɗum ɗon newaaki, say sa'ure nden ala, woɓɓe innay ko ya ndaaru neɗɗo mo juuɗe muɗum sembi e ton ɗe ɗo ɗe nayi. Haray ko ɗum ɗo wata hawrondirde e feccere ɗa on. Hara ko mo juuɗe muɗum yotti. Jooni noon ɓe inni ɗum ɗon kadi, hiɗa waawi etugol ñande wo ñande jonna, ma ɗum habboɗa, si lewru ndun maayi, eta beru balɗe ko hoora kon fof ñallal gootal. Ɗum faami, si ko 30 jours hoora, eta 30 jours. Woɓɓe kadi ɓe inni kadi ɗa waawi defude. Ko ɗum ɓe inni ɗo, say ka village ji, ɗa waawi defude nodda yimɓe 30, si ko 30 hoora, ma yimɓe 20, si ko 20, si on 29, si ko 29 hoora, ñammina ɓen ɗon ɓe ñaama. Ma si tawi ɗum non fof ɗumannotaako wona ka ca'e jooni ko Conakry faalɗa ittude, ko ya ndaaru plat ñiiri haaroowo goɗɗo. Ko jiru. Exemple, so tawi plat ñiiri ko 15000, ma 20000, ma 10000, calcula ɗum ɗon fois balɗe ɗen, itta jonna woɓɓe, ɓe ñaama. On faami? Ɗon si ɓe soodi ñaamete, awa si tawi na ɗum haray an on a itti, parce que ko coggu plat ñiiri ittuɗa, haray a etani nawnuɗo ma on. Ɓay ɗon anndi buy hano to kadi ɗee ɗo lande, haray mawɓe maɓɓe ɓe wata horude, kono no ɓe etiranta ɓe, haray ɗo laaɓi. Si tawi na ɗum, hiɗa waawi ƴettugol maaro kon, ɓe inni ɗo ka si ɗa faala a ɓeyday, na innugol ko ma ɗum ɗon tun. Jooni si innama ko feccere sa'ure nden, si ɗa mari feere, ɗa waawi ɓeydude. Ɓe inni ko si a uyti woni problème on, na si a ɓeydi. Jooni innen si ɗa faala a mesure e korel maaro, ñalla. Est-ce qu'on faami? Inna jooni a décidi korel maaro, ɗum ɗo ɓayre ɗum ɗo no ɓuri sa'ure nden, ɗa waawi utilisugol ɗum. Non sa yetti ɗo 50 sakum maaro kun 50 kilo, on faami? A calculi ɗon fi balɗe 30, pellet haray a etani ɗum ɗon nawnuɗo ma ɗon. Donc haray ko juste un exemple min mi jonni ɗo. Ndaaren ko question hombo hikki ɗon. Maana si tawi neɗɗo ñawlike suumaye. Ok, ko ɗo gaynoɗen jooni, aren oɗo, oɗo non no juuti seeɗa. Jooni, e ko raɓɓiri ko e ngal lanndal ɗon. Si mi faami ngal, ko yimɓe ɗiɗo jombindiri fewndo anngal anndugol sunna. Ah, ok. Kono ko ɓe julɓe ka, fewndo ɓe resindiri. No gasa. Jooni si ɓe resindiri, ɓe yaadi, ɓe yaadi haa goɗɗo e maɓɓe faami e sunna. Goɗɗo e maɓɓe faamaali, hara en wiyaali salike. Salagol ngol alaa. O yii goonga, alaa salotooɗo goonga. O faamay wanaa goonga ni, o saloo sabu salagol meere on. Kono neɗɗo anndataa ko ɗum ɗo woni ko nafatammi ko goonga. Laaɓana mo o saloo. O welsindoto non. Anndi joom men wi'i, Wonaa fii suumayee. "Kadhalika kuntum min qablu. En jentito ndaare. Famanna Allahu alaykum fatabayyanu." Hari en fof kono wawnoɗen. Joom men itti en, buy e men hino anndi. Hari ko liddu sunna tamaman. Tawi kadi ko finde, ɓee ɗoo ko yimɓe bonnooɓe diina, ko aybinooɓe diina, ko sabotooɓe tedduɓe. Hara ko e nden innde woni rewde no wallitaade teddungal ka. Taw si ko salagol? Wanaa salagol dey. Goonga, si laaɓanii neɗɗo, o salataako. Mo waawi noon wonde hara o heɓaali ko o jaɓira. Hara mo anndi ɗum ɗo de ko goonga, ndaara ko ɗum haana jokkeede. Kono, yo Allah on wallito lan mi jaɓa min kala yiɗi ɗum. Ɓeen woodi donngal e julɓe ɓe. Kono hara alaa ko ɗettira. Ɓay ko iimaan jaɓinta golla. Wanaa anndugol dey. A janngi a anndi. Yonaali ko ɗettira. Si iimaan on ardaaki, a annday wallina. Jooni noon enen, jannde men nden ko ganndal ngal ardinten gonɗinal ngal. Ko ɗum si en jannga e annden, hara en waawataa waɗde, hara en añaa, en salaaki, ɗen irritii kadi. Kono en alaa ko waɗiren. Ko ɗum ɗo woni lo'inde, bi maana jaɓugol piiji ɗin. Jooni kamɓe ɗon ɗiɗo, si tawii hara ko wiyetee kon ko yurmondiral. Kamɓe ɗon ɗiɗo attiiɗo e maɓɓe yi'ude sunna wo, hara o heɓii kanko ka o tinno fii yo heɓu baraaji, o naɓora oo ɗoo. Ɓay pellet, si yimɓe jombindirii fewndo baasal, si ɓe yehi haa jawdi heɓike, jon jawdi ndin si pottinii oya, yimɓe ɓen fof wi'ay ko feetuɗo, ko añanɗo, ko bonɗo. Ka. Jooni si ɓe yaadii haa wa sunna heɓike, ko tanjinoraa aduna e laakara malal. Sa pottinii mo fewndo ɗon, ɓay o jaɓaali e ko faamuɗaa kon. Ene a tanƴini sa accitii mo. Ton o jaɓoyay ɗum, hara ko ɗum accitirɗaa mo. Kaa ngalaa waɗde ɗum. Jooni so o jaɓaali e juuɗe ma, an jogiiɗo on. Ene, ko mo anndaa few, sa accitii o yehi, on ɗon aroyta ɗetta mo, o jaɓoya e juuɗe on ɗon. Ɗum ɗon toɓɓere nde, sonnaaɓe men ɓen, si attike en faamude sunna, ɓe heewaa waawde muññaade en yaaden, hara le ɓe anndi hari ko en gootum. Haa ɓe waawa en yaltinde yaaden. Si enen kadi en yi'i, sonnaaɓe ɓen yi'aali, en alaa waawde muññaade, ɗaynindirde e maɓɓe, gollondira e maɓɓe, haa waawen ɓe yaltinde. En pooɗay ngaɗa tun acciten duñen. Enen hadafu men on ko honɗum? Ko yimɓe ɓen feewu, kaa koye ɓe majju? Hadafu men on ko yimɓe ɓen malu ɓe daɗa, kaa koye ɓe halko ɓe naata yiite? Nelaaɗo on ko addi ɓe ko, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Joomi men wi'i, "Li tukhrija nnasa min adh-dhulumati ila an-nur bi idni rabbihim." Ko ɗum ɗo woni hadafu men on. Sa anndi neɗɗo on ka woni ɗo, ko ɗo o yi'ata seeɗa, o jaɓa seeɗa, o jaɓa wonde, o ronka waɗde wonde. Si a accitii mo o yehii ka batte ɗum ɗon alaa, haray an sa lanndaama ko peewal yimɓe ɓen e daɗal maɓɓe ngal faalaɗaa. Sa wi'i hii, na fenaande wolɗaa. Nani no wonde waɗirde? Ɗum ɗon alaa nafoore. Ɗum ɗo hay no yurmi sah e men. Ko ɓuri ɗuuɗude kadi e ɓen wallitotooɓe haa ɓe serta. Haray no woodi e maɓɓe wonɓe bambude fii jommbitugol mo. Ɓen, ko programmeji maɓɓe non. Si goɗɗo ko encouragé. Ɓe wi'a, "Oo ɗoo ɓay o jaɓaali Islaamu on." Oui, wi o jaɓaali sunna on. Islaamu on ɗon fota tere ɗum. Ka ko hombo e men haa hannde tuubi naati Islaam? Haa hannde, ko en julɓe. Kunna muslimin. On anndi ko on wonɗen ɓeydude? Ko tinnaare e sunna. Haa hannde gooto e men yahal ɗo e duɗal, seeɗi ɗon shahaadatayni si fuɗɗi janngude. Ka. O fuɗɗoto janngude tun, hara mo arde e kepiru, mo arde e koɗol, mo arde e hootanuru, mo yuppiti tuuba. O jokke ɗon, jannge ɗon, o hutito hoore makko ɗon, o yawito hoore makko ɗon, o yilta ɗon, o yilta ɗon, haa wonde o acca kepiru ndun ton, wonde o maran. O yaha haa o ittira piiji ɗin seeɗa seeɗa, o duumo e julde, o raɓɓinɗinna conci, o accita wara, o woni sunnayankeejo. Ko honno yi'irɗen sunna ɓuri nii? Na? Kunna idan muslimin. Tertere wi'ugol o jaɓaali Islaamu on. Ko ɗum o jaɓi. Wi o jaɓaali sunna on. Jooni non al Islaamu a'ammu min as sunna. Kono sen jokkiri nii, haray moƴƴa. Ya eto ndaara no yaadira e neɗɗo on haa egginaa mo e bone mo o woni on, haray ɗa mari nafoore ɗuuɗunde e ɗum. Nelaaɗo on ɓe yahi ɓe ndaaroyi paykun Yahuuduhun wonkun maayude. Tawi kun nawni, ɓe hewti ɓe tawi himo fayda fii maayugol. Ɓe maakani mo, "Qul ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah." Kun huliti wowlugol, kun ndaari baaba e makko e neene makko. O huli. Baaba e makko e neene makko wi'i, "Ati Abal Qasim." Wowlu ko wi'i ko nafus. Paykun kun wowli ɗin ɗon konnguɗi ɗiɗi tun, kun feƴƴini. Nelaaɗo on ɓe maaki, "Alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan naari bi." Banni mi arno oɗo kadi daɗi yiite ngen, alhamdulillah. Ko ɗum ɗo woni annde Nelaaɗo nden. Enen noon si tawi mo pooɗuɗaa jaɓaali wo, ko ya accitu duñoraa, hay ɗon a accataa mo ɗon. Haa ndaara si goɗɗo goo aroya e pooɗa kañum kadi. Haray moƴƴaali. Ɗum ɗon ko gollal kaanungal non. Ɓee ɗoo, heluɓe dewgal ngal ɗon e ko ɓe wi'i kon. Waliyaaɓe okkitirɓe ɓen no to. Ɓen ɓe jaɓaali ɗum. Gorko on no ga, jonnitaali. Ɓe hela ngal dewgal, ɓe resina mo nokku goo. Ɓe naadii mo e zina. Waawi no zina. Ko waɗi dewle ɗiɗi waawataa humaade nde wootere. Waawataa wonde. Ɓe noon ɓurɓe ɗuuɗude maɓɓe waɗooɓe ɗum, ɓisotooɓe no jaɓaali sunna on, jooni ɓay oɗo no waɗde nii, waɗde nii, itten mo ɗon, ndaaren ko honno haray no eɓɓita jomboowo on. Ɗum ko jam fayda enen, ɓe wallito mo haa o faama. Te kadi en faamay, en hawjay enen, neɗɗo on yo jaɓu ko jaɓuɗen kon, hara ɗen anndiri enen kadi hawjere jaɓinaali gooto e meɗen. Doole jaɓinaali gooto e me'en, sonkaneede jaɓinaali gooto e men. Ka, ko hombo men jaɓirno sunna? Enen no en faala sikkude ɓe ɓen jaɓiray non. Ñaaɗangol ɓe, yennugol ɓe, sabotugol ɓe, wikkagol ɓe, hombo jaɓinta ma? Keran ko non jaɓirɗaa. Ndaaru no wonirnoɗaa non. Ndaaraa no eggirɗaa non. Ndaaraa no jaɓirɗaa non. Weeɓitiraa non. Si ɓe jaɓi, awa. Si ɓe jaɓaali, an ko wi'aɗaa ko yaa yottin tun. Anndi si a jokki, ɓe jaɓi, kaa ɓe jaɓaali. Ko honɗun hari ɓe jaɓa tarday. An naa si ɓe jaɓi immin ma, ko yaa wowlu fii yo ɓe jaɓu. Ɓay hay Nelaaɗo noddi haa feƴƴini acci woɓɓe ɓe jaɓaali. Ka. Abdullahi ibnu Ubayy ibnu Salul o jaɓuno. Ko njelo Nelaaɗo acci jaɓaali. Ɗum noon no ɗuuɗi. Bi maana manhaju meɗen on ka daawa. Yo yimɓe ɓen yi'u ko yi'uɗen kon. Ngol laawol no wirnanii en buy. No gollondirirten non e ɓe anndaa ɓen, karan ɓe anndirta. Ko heewi kon e ɗum, a ndaaray tawa ko gorko on no woni gollondirirde non, faami jooni kañum ko malayka daɗi, kañum yeddata, oo ɗoo ko soɓuɗo, ko keefeero, no waɗi ni. Onsay non oya kadi faamina, hollay ma ɓuraa lan wonde julɗo. Ɓe heddoo ɗon e sonko e piiro. Si ko debbo on kadi, ko nii o waɗirta. O holla gorko on ko fus, ko naa o julɗo, naa o waɗi ni, naa o waɗi ni, naa o waɗi ni. Jooni kanko ko malayka, kanko o yeddata, kanko ko sahaaba, o jeyaama e winndanaaɓe aljanna. So o fijiri, o naadoyay mo yiite. Si oya faami ɗum, ɓe yaadata. Sa noddi neɗɗo, tawi ɗa yurmini mo, ɗa aanani mo, o jaɓay ko heewi kon. Kono si ɗum iwraali ka ɓernde, nafata. Haray ɗon hukumu shar'i on, ɓeeɗa ɓe alaa haqqe helugol dewgal ngal. Bal dewgal ngal helaali hingal ka ngal wonnoo ɗon. Ko helata ngal, ko resinaaɗo on, maa ɗum lanɗo leydi ka o woni ɗon. Ɓee ɗoo ɗiɗo tun waawi helde dewgal. Ko mawɓe ɓen faalaama hettude jaɓaali, tawi debbo on no lorraade, ɓe yaha ka laamu ngun, ka poliisi on, ɓe wowla ko laaɓi ko woni hakkunde maɓɓe kon, ɓe na wallee men, men hetta oo jiwo. Fii yo ngal laaɓu poy, si tawi ko goonga maɓɓe. Si on portaama plainte o ari, commandant on wi'i oo debbo a tampinii mo, accitu mo, kaa a accitataa mo, honɗum o wi'ata ɗon kadi? Na? Mi acciti. Aray laaɓi. Ɓay ɗon si ɓe ni, kaa ɓe waɗe ka grillage ji, ko honɗum wi'ɗa? O accita heña, ɓe duwondira. Mawɓe waawataa helde ngal. Ɓen siɓɓe makko waawataa ngal helde. Ko gorko on wi'ata mi jonnitii, maa qaadi on wi'a jonnito, o jonnita. Kadi, kala ko wanaa ɗum, haray ngal laaɓaali, he ngal helaali. Faami kay? Wallahu ta'ala. Ɗo miɗo faalaa waɗde ɗo mise à point seeɗa, musidɓe. Ko ɓe woni wowlude ɗo kon, ko yimɓe ɗiɗo jombindirɓe, e goɗɗo e maɓɓe no faami sunna, no jokki sunna, jooni wi'en sonnaajo on, mo tiggi, mo ɓorni conci Lislaam, no gasa moodi makko ko yaltugol yaha, yewtida e rewɓe, ɓornoto conci seere, maa wi'en gorko on, ko machallah, ko karamokoojo maa ɗum ko jannguɗo sunna, mo acciti waare, mo waɗi kaftaani, mo taƴi tuuba, kono ɓeyngu makko mooroto mèche, maa ɗum waɗa e pantalon. Est-ce que non haray jooni no dagi ka o inna jooni o accitii mo? Maa ɗum ka yimɓe ɓen senda ɓe, hela dewgal ngal hakkunde maɓɓe, parce que oɗa kañum no jokki sunna on, oɗa kañum no jokki fijindaaru ndun. Ko ɗum ɓe woni innugol ɗo, haray dagortaako non. Ko ɓuri moƴƴude kon, si ko an sonnaajo on ɓuri jokkude diina kan, torano Allah moodi ma, yo Allah fewnu mo kanko kadi. Yewtiraa mo seeɗa seeɗa, waajoɗaa mo, huɓɓinanaa mo waajuuji, hollaa mo karamokooɓe ɓen, watta waɗangol mo ɗum o jento. No gasa ñande goo Allah waɗa o feewa o ɓura ma. Ɓe wi ko ɗo ɓuri ma moƴƴande. Si ko an gorko on kadi, na ya inno a piyay mo, ma inna a forsay mo, ma wi'a ko ma waɗa tun ko faalɗaa kon. Parce que ko Allah tagu ma tagi mo. Est-ce que on faami? Donc ko wawɗa ko hollirgol mo seeɗa seeɗa, jeejaa mo. Sa yii yewtereeji ko yewti fii yiite hulɓinii, ma yimɓe yiite hulɓiniraa mo ɗum, hara na e hoore gere. Mais na ya accitu mo, parce que sa accitii mo, no gasa goɗɗo goo bandiijo siga makko ma ɗum mo anndaa diina ara ƴetta mo, hara jooni a pooɗii mo, yani a ittii mo ka ɓadino ɗon naatugol ka aljanna, a accidii mo e goɗɗo jooni yo majji mo ɓuri ko majji kon. On faami? Ɓe wi kadi, yimɓe ɓurɓe heewude ɓen yewtayɓe ɓen hakkunde fii ɗum arooɓe inna ɓen accitay mo ma helen dewgal ngal, haray woɓɓe maɓɓe no faalaa jombitugol ɓeyngu maa. Ko ɗum waɗi couple ji ɗin jama on huññagol ngol no fanɗi haa. Pourtant kele Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maakani en, Ibliisa ɓuroowo bonnude on ñallal ngal ko aroowo hela dewle ɗen. Ibliisa imminay ɓiɓɓe makko ɓen ka hoore leydi ɗo chaque jour, o inna yahee bonnon. Woɓɓe ara ɓe inna mi warii kaari. Woɓɓe ara inna mi gerii haa kaariijo warii oɗa. O inna nga gollaali hay fuy. Ibliisa, si ɓiɓɓe makko ɓen hooti kiikiiɗe ɓe waɗde mo compte rendu on. Goɗɗo inna mi wari gerii haa kaari e kaari waɗi zina, o inna nga gollaali hay fuy. Ko aroyo on inna mi gerii haa kaari e kaari seedii dewgal maɓɓe ngal heli. Ko on ɗon o ñata ko an woni patron on, parce que a wakkilike a helii dewgal. Donc en faamu ka couple ji men, ñande wo ñande hiɗen mari ibliisaajo aroowo, eseya bonnugol hakkunde ma e moodi ma, hakkunde ma e ɓeyngu ma. Jooni non sa waawaali faamugol ɗum ɗon, piihoy koy alanaa wonanaa nii tun, wadda e on hara ɗon yiɗindiri, kono on waawataa wondude geron haa seedon. Jon noon ko ɗum ɓe woni haalde ɗo, ɓe wi jon noon fii dewgal ngal ɗo, par ce que jiwɓe buy no woodi. Ɓe nodda e ɓen na, "A menen baaben amen joɗɗini men edda, ma biro amen joɗɗini men edda," ɓay ɗum ɗo biro ma e ben ma watama joɗɗinde jamais edda. An kadi a wata joɗɗinde hoore ma edda. On faami? Donc ɗo no woodi sartiji ɗi tawata l'islam no wallini. Si debbo naɓi on sonja ka moodi makko, l'islam newnanay mo yo torto hoore makko. Kono so tortike hoore makko, no woodi laawol ko homɓe waawi mo jaɓitude. Est-ce que on faami? Ko ɗum ɓe inni ɗo, ko ɗiɗo pette wata helde dewgal ngal. Ko moodi ma o inna o acciti. Ka gorko inni acciti ɓeyngu makko, hay ko sama kala o woni. Si o udditino ko makko o woli on yittude hannde en seedi mi accitima fes, haray dewgal ngal heli. Hannde kadi lutti si ɓe moƴƴintinto ngal. Kono ɗon on haray ngal heli. Ko kanko gorko on jogii décision o. Si o woni haa o innima o acciti fes, haray on gayni. Mais si tawi woni ina kanko, an sonnaajo on, a sonjike haa tawa sartiji l'islam wiɗin hannde kadi, an on ala hettude hakke ma on. Wi'en ɗo tigi tigi on l'islam on hannde no woni côté ma. Sonja kon ɗa naɓude ko l'islam jaɓantama ɗum. Hannde kadi ko a yewtu mawɓe maɗa ɓen, mawɓe maɗa ɓen yewtida e laamu ngu. Ko laamu ngun duwa convoqué moodi ma, ɓe inna mo haray, men nani wonde ma ɗa sonji oɗo jiwo, mo naɓi ɗiɗo sonjaji l'islam newnirano. Jon non a accitay mo, ka a accitata mo, ka a changeay. Si gorko on prometi ɗon o changeay, o jogoro ma no moƴƴiri, si ɗa fa laaya hootidu, hootidon. Si tawi na ɗum, haray ko ɓen ɗon wata hennugol yo accite hela dewgal ngal. Idan ɗo mawɓe maɗa ɓen, ɓe watama joɗɗinde edda. Haray onon sonnaɓe ɓen, wattane ɗon hakkil fota. Hiɗon mari droit complet jagol ka mawɓe moɗon ɓen, yewtide e ndaare. Kono baaben ma joɗɗintama edda, an a joɗɗinta hoore ma edda. Ko ɗum ɓe wonen yewtugol ɗo, ko noon kadi haray woniri telemma bangel l'islam on. Ɗon en faami. Joni ndaaren question hikkiro ɗo. Woni si bi maana lootagol. Maana hara ɓanndu ndun ngulen ndin waɗi yahgol hibbito ndiyam, faami ko ɓanndu ndun ɓuuɓu seeɗa. Ayi, ɗum ɗo wi'en bali no jeyaa e sunna. At-tabarrudu lis-saa'imi sunna. Ko ɗum woni qaa'ida o. Tabiti e Nelaaɗo alayhi salatu wassalam, ɓe hoori naange ngen wuli haa wuli, ɓe ɗaɓɓi ndiyam, ɓe hibbi ka hoore maɓɓe. Tabarrudan, tawi wuli moƴƴa. Bi maana wanaa yo en letto ɗaɓɓa. Ko wata en ñaamu, ta en yaro. Si wuli, ƴawlotoɗaa. Si hoore nde wuli, ɓuɓɓinde na hay huunde, kono wata yaru ndiyam ɗam, wata sorkino ɓurta ɗam naatoya. Ko ɗiɗo ɗiɗi haɗaɗaa. Ɗum no wayi wa gosagol. Gosagol, tuma faalɗaa wo a gosoto. Ko haɗaɗaa ko wata ɓennu ko gosiɗaa ko. Kono wiyata ka gosata ko. Ɗa waawi gosaade. Si ko pat, ɗa waawi gosaade. Si ko leggal, ɗa waawi gosaade. Kono noon wonaa yaa ɓennu ko gosiɗaa kon, ko yaa eto tuttaa. Ɗa waawi lootaade, kono wonaa yaa ɓennu ndiyam ɗam. Kono ɗa waawi lootaade. Si a waawataa noon an lootaade, a yaraali, ara yanta looto. Heddiiɓe waawɓe ɓen yo looto. Mafhum? Wallahu taala. On faami ɗo ka, no woodi woɓɓe goo ara ɓe hooray hara toon no wuli moƴƴa. Wano Europe ɗo ma Amérique ma telen ka Sahara to telen Maroc ma ɗum ɗuma hara no wuli moƴƴa. Jonno woɓɓe namata looto siɗa hoori. Haray lootagol ngol ɓe wi ko ɗaɓɓa kon tigi tigi. Ko ta fus feƴƴu ka reedu ma, wota ndaaru ko harmi, wota jento ko harmi. Ko ɗiɗo hoorata. Ko ɗengal ma ngal wowlugol ko harmi kon. Kono hiɗa waawi lootaade, hiɗa waawi salligaade, ko woni tun ko ya wakkilora ndiyan ɗan feƴƴaali. Ɓeni na ya sorkina. Sorkinagol ko waɗugol ndiyan ɗan ɗo pooɗira kine ɗen, ko ɗum woni sorkinagol. Donc na ya waɗ ɗum kadi pooɗa ndiyan ɗan, ɗan ƴawoya ga ɗan feƴƴa, par ce que ɗon anndi budde ɗen ga fof no yiitidi. Sa okki ndiyan ɗan ka kine ma, hiɗa waawi arde ɗan feƴƴa, ɗan ara ka reedu ma hara bonni korka ma kan. Kono lootagol ngol, ɗa fala looto laabi ɗiɗi, laabi tati, laabi nayi ñallal ngal. Si hoore ma nden wuli, ɗa waawi hibbugol ndiyam ɓuɓɓina. Donc haray ɗum ɗon fof ella ala bonnata kadi korka maɗa kan. Ɗum haray ko fii yette ba ɓen no ɓe faamira ɗon. Ndaare hikkiro ɗon on kadi. Maana neɗɗo hooruɗo, o faamu mo waawi fiimude cigarette, ok, korka makko kan bona. Ɗo ko fii yette ba ɓen, pooɗay ɓe curki kin seeɗa. Jentoɗen ɗo. Ɗo woɓɓe no landi, est-ce que si ɓe hoori ɓe waawi pooɗugo curkiyal kal seeɗa hara? Hara ɗum bonnaali suuma e maɓɓe on. Curki cigarette on, no naa de defo ɓen. Jentoɗen ɗo ko ɓe jaabi ko. Ko sumbo kadi ko ɓe ƴettata ni ɓe maɗɗo, ɓe wuufa ka hunduko ɗo, ɓe tutta ndiyam ɓalejo. Tayyib. Haray hadis ari ka Sahih al-Bukhari. Qati'un fil mas'ala. Fi mahalli niza. Nelaaɗo alayhi salatu wassalam ɓe maaki, "Man lam yada qawla zur wala amala bihi, wal jahla, falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharaba. E riwaya goo ɓe maaki, Joomi men wi'i, "As-sawmu li yada'u ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajli." Ka shahwa ɗon, kullu shay'in tashtahihi tada'uhu. Bi maana kala ko annduɗaa hino wela ma ka wonki, Joomi men ko faalaa ko yaa woowu pottondirde e ɗum e nduu ɗoo lewru. Ko ɗum si sonna ma no dagani ma, kono a suusataa mo ɓattaade ñalorma suumayee. Sigaret on no harman ma, ko honno ɓattortaa ɗum ɗon ñalorma suumayee kañum? Hiɗa haɗa hay ko dagi? On ko toɓɓere goo. Haray bi maana sigaret. Karamokooɓe ɓen anndaa ka hakkunde maɓɓe lurnal e ko tabiti kon, mo fiimi sigaret haray korka makko boni. Sigaret bonnay korka. Si neɗɗo on wuufi kon ko o wuufi ɗon, si tawii ɗum lonkinanay mo dakamme ñanndu e yarugol, bonnay korka makko kan. Ko waɗi ɗon anndi ko ɗon ɓe naadata ñaawoore piqûre je ɗen, ko ɗon ɓe naadata ñaawoore je perfusion ji ɗin, woni wattugol ndiyam wonande nawnuɗo. Ɓe innay neɗɗo on si o nawni, o yehi ka hôpital, ka laptaan, ɓe wi ma o piko. Si tawii piqûre on himo mari vitamine, hara o lontinanay ɓanndu ndun doole ñaamugol e yarugol, so o piki kam hara piki, haray korka kan boni. So o wattanaama ndiyam, tawi no mari vitamine, hara ittay heege ngen ka ɓanndu makko, haray korka kan boni. Bi maanaa kala ko itti, ko so'inta heege ngen e ɓanndu neɗɗo on, bonnay korka kan. Kala ko itti tuuyo makko mo haɗa ɓattagol on, bonnay korka makko kan. Fiimugol sigaret bonnay korka. Tawi kadi hino harmi. 3655692. Jooni o téléphone ji ɗin no udditi, 3655692. Ok, ɗo en faami ko ɓe inni kon ka. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, kala mo accitaali, yani konnguɗi bonɗi ɗin, ma golle bonɗe ɗen, ma ɗum ko soɓi kon ka lewru suumaye, si mo hoori, haray suumaye makko boni. Ɗo en faamoray ɗo, hoorugol yenna, wowla hoyreeji, ma ndaarugol ko harmi, bonnay suumaye ma on. Waray, haray Allah haajaaka e ko wonɗaa hoorude ko. Donc, haray ko ɗum ɗo aɗen faamude, si ɗa hoori, no wiiruɗen non, no reedu ma ndun hooriri non, ko non tere ma ɗen kadi hoorirta e waɗugol kala ko boni. Ko ɗum ɗo aɗen faamude ɗo. Haray ɗo fii cigarette on, ɗum ɗon déjà no laaɓanen enen fof, eɗen anndi ɗum ɗon haray dagataako waɗugol ɗum hiɗa hoori. Haray ɗum ɗon no anndaa ko ko bonnata suumaye on. Arten e question hikkiɗo ɗon on. Bi maanaa neɗɗo hooruɗo, o faamu mo waawi fiimude. Haray neɗɗo so woni hooroowo mo juulataa, e juuloowo mo hoorataa, haray ɗii ɗoo ɗiɗi wonaa sertayɗi. On anndi haray no gasa no jeyaa ko wonta sabu ɗum, tawgol jiyaaɓe ɓen buy ronku faamude ko honɗum addi korka, honɗum addi suumayee. On anndi buy haqqillaaji mun ɗin no. E comme walla noddude ɗo ni, ɗo o ma accon tawa gaynen ɗo. Yo. Suumayee ko addi ndu, ko wata en ñaamu, ta en yaru. Gasi. Naa non ɗum addi suumayee. Joomi men alaa haaju wata en ñaamu, wata en yaru. Si en ñaamaali, en yaraali, ɓeydataa mo, ɗuytataa mo. O ɗaɓɓiraa en kadi. Tawgol en ñaamaa, en yaraa. Ko hino jeyaa ko addi lewru suumayee ndun, yo ne'u pittaali men ɗin moƴƴintinna fii meɗen. No wawnoɗen non atto suumayee sanza. Si suumayee feƴƴii, moƴƴen kontindinnen e moƴƴugol. Bi maanaa shahru Ramadan ko madrasatun fi tarbiyati nufus. Lewru ndun ko nokku ka yimɓe ɓen ne'a pittaali ɗin. Wanaa ka ronken ñaamude yaren tun. On anndi si neɗɗo on faamii, lewru ndun ko ɗaɓɓiri mo ko wata o ñaamu, wata o yaru. Si o ñaamaali, o yaraali, kanko hara mo anndi o waɗii fow. Jooni non hara wanaa wata ñaamu, ta yaru woni ko ɗaɓɓiraɗaa tun. Ko ɗaɓɓiraɗaa ko yo wonkii maa kin moƴƴu, jikkuuji maa ɗin moƴƴa, ɗi bonɗi ɗi joginoɗaa ɗin accaa ɗi, ƴettaa moƴƴi ɗin yahaa. Ko ɗum ɗoo woni ko ɗaɓɓiraɗaa. Ko waɗi Joomi men wi'i, "Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, kama kutiba alal ladhina min qablikum." Famal illa? Fama illatu fardiyati siyam? La'allakum tattaqun. Hal min at-taqwa adamu salah? Hasha wa kalla. Korka kan no jeyaa ko addi ka, ko watta ka yaltu en hulaali Joomi me'en. Ko ka acciren kulol Joomi men. Hino jeyaa e kulol Joomi men ɓurngol njanɗude, ba'da shahadatayni, ar-ruknu thani huwa as-salah. Buniyal islamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, summa madha? Summa iqami salah. Ko honno neɗɗo taw waɗirta tasawwur, o ñalla bimbi haa kiikiiɗe, o ñaama, o yara, o inna himo hoori, hara o juulaali? Ɗo o anndi o ɗo ñalliray woni. Kanko o faamu, si mi ñaamaali, mi yaraali, haray gasi. Annda non wanaa ɗum. Ko ɗaɓɓa, ko yaa heɓu kulol Joomi meɗen ɗo yo suumayee yahude. Si a juulataano, suumayee ari, fuɗɗoɗaa juulude hoora. Balɗe 30, moodi haray a waawi. Si suumayee feƴƴi, haray a woowii juulugol jooni. Jokka. Kono yaa hooru, a juulataa, a jii. Ɗum hino wayi wa si tawii an e ɓeyngu maa on haldi, maa on, o wi'ii ma a jaɓanii mo. Mi wakkiloto waɗde kala ko wi'uɗaa ka suudu ɗo, si wanaa mbalndi alaa hakkunde meɗen. On wonnay. Haldon ɗum, inchallah, sa wi'i yo mi defu, mi defay. Sa wi'i yo mi lootu suudu, sa wi'i yo mi wuppane, ko wi'uɗaa woo, inchallah, si wanaa ɗum ɗon alaa hakkunde men. Naa non hay fuy mi faala tun yaa yaafo woniren non. A jaɓay? Jaɓata. Ko waɗi o ɓuytii ko ɓuri njanɗude kon e wondigal ngal. Hiɗa waawi mo wi'ande sa, hey, mi ɗaɓɓante wuppoowo, mi ɗaɓɓante defoowo, mi ɗaɓɓante yahoowo marsi. Ɗum ɗaa sa fijiri a yahay ka mo. Ka. Jooni ko honno wi'irta Joomi men, mi hooray, mi juulataa? Ɗum ɗo hakkil jaɓaa ɗum, hada gayru musallam wa gayru maqul. Eto ɗen mooɓindiren fof. Inchallah. Aywa. Allahu ta'ala. Yo Allah subhanahu wa ta'ala faamin en. En faami ɗo ko ɓe yewti kon ka. Wota gooto miijo wondema o hooray, bal taho na innugol o juulata. O ronka timminde julɗe makko ɗen. Parce que so ndaari ka suumayee ɗo, ko ɓeyda multiplier kon fof ko naafilon, ko julde nden ka. Jooni non, say woni a hooray, woɓɓe ñan hino jogiti wondema hakke ko imaanu maɓɓe on toowi kon, ɓe yiɗata ñalla jemma feƴƴira ɓe, ɓe hoora ñalorma hara ɓe naafaali. Est-ce que on faami? Si tawi non an a wonay ɗo hoora ñallal ngal fof, hara julɗe ma ɗen taw ko sa a juuli subaka, a juulata fana. Bal ko ɓuri moƴƴude kon, sen ndaari aaya on ko ɓe wi kon, "La'allakum tattaqun", ko fii yon hulu Allah, Allah farliri on lewru suumayee ndun. Ɗo ko ɓuri moƴƴude kon ko an julɗo tawnooɗo on a juulata e leer, sabu golle ma, sabu occupation ji ma, organise-ɗaa haa tawa ɗo waqutuuji ma ɗi fop a juulay ɗi e leer. Sinnama non e leer, na ya ndaaru fii ɓe innima 13h30 ko fana, inna sa juuli 13h35 haray fana ma on feƴƴi la. Si innama fana ko 13h00, faamu ɗon haa 14h, haa 14h30, ɗa waawi juulugol fana. Parce que fana on no waawi yawde han fayda, hewta leer ka alansara on natta ɗon. Si tawi ka leydi ma, alansara on ko naatata ko 16h, hara fana on ko 13h30 ɓe innuma, ittude 13h30 haa telen 15h45, ɗa waawi juulugol fana. Haray haa jooni ɗa e leer on. Ko woni, haray a feƴƴi ka awwal waqti, kono haray leer on yaltaali. Ko woni haray ko ɓuri moƴƴude kon, wonaa ya wonu haa alansara on naata. Ɗum no moƴƴa. Idan, ko waqutuuji ma ɗin taw tigi duwaɗa régulde ɗi feƴƴiraali ma e leer. Parce que ko waɗanta kon bonus naafugol ngol, ko taw ko farlaɗa kon, ɗum non taw hiɗa jogi. On anndi, nde ɗa toro ɗo goɗɗo, nde goɗɗo no okkero ma ɗo gift, nde mo waɗana ma bonus, ko taw hara taw hiɗa jogi. Jooni si tawi exemple ƴetten ka téléphone ji ɗo. Si tawi a chargay ɗo 50 000, ɓe jonna ma 10 000 e ko charge-ɗa kon, ɓe inna ɓe okki ma 1000 francs bonus. Est-ce que haray a jaɓay? Nde ɗa heɓa bonus ko taw ɓe jonni ma 50 000 ji ma ɗi charge-ɗa ɗin haa gasi, ɓaɗi non ko mbuuɗi ma ittuɗa, non ɓe inna ɓe okki ma 5000 bonus. Kono sa soodi carte de recharge 50 000, ɓe addani ma 30 000, ɓe wattani ma ɗon 5000 bonus. Est-ce que haray a weltoray ɗum? Idan Allah kadi nde ɗa ara naafana mo, inna ɗa naafude waɗugol naafila ma qiyamul layli ko taw ɗa organise julɗe ma waqutuuji ma ɗin joyi, ɗin ɗon taw hiɗi timmi, ɗi selli. Na non fere miijagol wonde ma hooray hara juulaali. Ɗum no haray na yo julɗo on jaɓu miijagol ɗum. Haray ko deux questions heddorɗen ɗo no gasa, enen e maɓɓe wayondiren bismillahi taala. Ɓiɓɓe waawɓe ɓe yo looto. Mafhum? Wallahu taala a'lam. Ok, ɗo kadi landal très important, surtout onon nene ɓen, jentengal ɗo moƴƴa. Fii wonɓe ɓeynugol ɓe ma sowiɓe ɓen jentoɗen ɗo. Ɓe maaki si tawi sonnaajo ñawlike suumaye sabu muyningol ma sabu sowagol. Sabu ko ɗiɗo ɗiɗi o hootata e makko e goɗɗo. Imma so o hoori boobo on heɓata ko muyna, ma ɗum si o hoori boobo mo sowi on lo'ay, natta e makko kanko kadi o lo'ora. Ɗon si o ñawlike, si o yoɓoyay kon ko o ñawli ɗon, ko ɓuri sellude kon e konnguɗi karamo koɓɓen, ko yo yoɓu ko o ñawli kon. Aray etingol mo e dow yoɓugol ngol alaa dalil. Tinnaare non no woodi ɗum. Karamo koɓe goo no tinni haa ɓe faami. Ɓayri oo ɗo wanaa nawnaare makko kanko ñawlini mo ɗo. Ko aynitugol goɗɗo goo mo wanaa kanko. Haray o etay fii on ɗon. Coggu kon haɗi mo hoorugol kon. Si tawno ko kanko nawni ronki waawde hoorude, ɗon haray no kuy jokkaa mo. Kono karamokooɓe heddiiɓe wi'i, ɗo ko oɗa haɗi mo hoorugol kon, ko seeɗa. Ɗo ko kanko tigiri tawi waawataa hoorude. Ko waɗi so o muynini boobon tawi o gaynataa golle, o giilete, o waawataa immaade, ɗo aray ko hombo nawni? Ko boobon kaa ko kanko? Ko kanko. Ɗo ko yoɓugol ngol tun ɓuri sellude waɗɗaade sonnaajo ñawliiɗo sabu muyningol maa ɗum sabu sowagol. Mafhum? Wallahu ta'ala a'lam. Shukran lakum shaykhana al jazil. Yalla waɗan on joddi aljanna. Jooni ka sabru. Ina jeyaa ko suuma on ɗaɓɓiri en as-sabru an ma'siyatillah. Yo en muñño waawen accude bakkaatuuji ɗi. Si tawii neɗɗo on wi'i si no hoori, si heɗaaki musique tan on juutay, ñallal ngal juutay, hara o faamaali ko farliraa korka kon. Maa ɗum woɓɓe na si mi hoori, si mi tappaali lido ñallal ngal juutay, heɗagol ma musique, tappugol ma lido, bi maanaa ndaarugol ma film, juugol ma daam, ɗum ɗo fof ɗuytataa ñallal ngal, ɗuytataa. Ñallal ngal no yaade yaadu mum. A waawataa ngal ɗuytude, a waawataa ngal yawnude. Haray a bonnay tun woni tammaa o. Haray ɗum ɗon no jeyaa e ko suumayee ariri, fii yo yimɓe ɓen accu bakkaatuuji ɗin. Si neɗɗo on non waawaali accude ka nder suumayee, enen si suumayee feƴƴi o accay? O accataa. Haray yo Allah subhanahu wa ta'ala newnan julɓe ɓen, ɓe wakkiloo dewe ɗen, ɓe rentoo bakkaatuuji ɗin, suumayee on accida ɓe moƴƴere nden. Haray ɗum ɗon jogondiraa non e bonugol korka kan. Ɓe wi'ay kala bakkaatu mo tawata o hootaa e dewal ngal tigiri, si bakkaatu on waɗaama ɗuytay baraaji dewal ngal, bonnataa dewal ngal. Mi anndaa so on faami yewtere ɗum. Kala bakkaatu haɗaa. Yimɓe ɓen no bonnande en ɗo seeɗa goy. Atto dewal ngal. Si on bakkaatu waɗaama e nder dewal ngal, bonnataa dewal ngal, ɗuytay baraaji dewal ngal. Faami kay? Naam. Ɗum ɗon no, musique no haɗaa si ko suumayee, musique no haɗaa si wanaa suumayee, heɗagol ngol musique on ka nder suumayee, jogondiraa e bonugol korka kan, kono ɗuytay baraaji korka kan. Ko ñaamugol ngol haɗaa e yarugol ngol, e ɓeyngu muuɗum, yiidugol e ɓeyngu mum, e ko nanndi e mum, ɗii ɗoo, ɓay no haɗaa ka dewal, a waɗay tun bonna dewal ngal. Kono wowlugol fenaande, ño'ugol, ɗii ɗoo fof ko bakkaatuuji harmuɗi, hay si wanaa e korka. Si neɗɗo on waɗii ɗi, ɗi ɗuytay ko heɓata kon ka korka, kono jogondiraa e bonnugol korka. Faami kay? Naam. Naam. Musidɓe tedduɓe, ay jooni ko on settinama ko masana ko min ɓe weli wonno. Naam, aray ko dernière question on ni, ɗo kadi en waɗay ɗo mise à point seeɗa. Ɓe wi, sa waɗi bakkaatu, wi'en a écouti musique e lewru suumaye, ma a ño'i goɗɗo, wi'ataake suumaye ma on boni. Kono baraaji ɗi heɓata ton ɗin, ɗi uytoto fes. Jooni non si tawi hara, exemple, ɗo, ɗon anndi taho ñoore, ɗum non ko dangereux. Ɗum no ɓuri a innugol ngol boni. Parce que si a ño'ude goɗɗo, ɗa wolde innde goɗɗo, ɗa bonnude mo innde, anndu ko baraaji wonɗa, ko marroɗa kon fof, na hay ngal ñallal ɗon tun. Ko heɓuɗa kon e lewru ndun fof, ma baraaji goo ɗi marroɗa fof, ɗa naɓande mo. No wawa sa activi ɗo, e transfert, hiɗa mari 1 million ka compte ma, wiyen franc Guinée, hiɗa waɗi waɗande goɗɗo Orange Money, a waɗi ɗon, activi ɗon automatique transfert, tawa ɓe heɗirta tun 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, ma 100 000, 100 000. A tawa jooni a 1 franc a mara nder ton. Donc, ñoore nden ko non wayi. E jentagol musique on, ɓenni ma bonnata suumaye on. Ko non no mari bakkatu mawnuɗo. Parce que jentagol musique harana e suumaye no mari bakkatu mawnuɗo. Jonno baraji ɗin no multiplier ka suumaye. A ko ɗon kadi faameten bakkatuji ɗin kadi haray kanji kadi ɗi multipliete. Sa yeddi Allah, harana suumaye, e sa yeddi mo e suumaye, haray ɗon kadi ko ya faamu ko honno ɗi multiplierte. Donc haray ɗo kadi faaminen hunde wotere. Musidɓe julɓe, siɗen faala feƴƴingol tan, hiɗen faala yo suumaye on yaawu feƴƴugol. No woodi ka ndaareten, film mo ndaareten, Alqur'ana Allah on. Si tawi ɗa jangi, ɗa firi, ƴettu Alqur'ana on janga. Wallahi, ko jangata ko yiya qissaji nder ton, a taway ɗum feƴƴinante ñallal ngal, taɗo mawɓude kadi dolle baraji. Sabu Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, kala harfu mo janguɗa ka Alqur'ana a mari baraji 10. Sa inni alif, ɗa mari baraji 10. Sa inni lam, ɗa mari baraji 10. Jon non andite sa inni alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah on ko harfeje jelu won ɗon. Rabbil alamin on ko harfeje jelu won ɗon. Ko baraji jelu marɗa ɗo 10 10. Ɗum kadi Allah multiplier ma ɗum kadi dongal. Sa wata firde Qur'an on, a wawata mo sigirde janga. Ndaru no wodi bayanaji ka waɗa, ma ɗum groupe ji ka tafsir wona waɗede, hara a jentoto pete ko ɓe firata Alqur'an on kon. Woda ko famuɗa, hay ko surawol gotol. Filli fillindiɗa firo maggol e nder lewru sumaye ndun fu, wallahi hara ya andi kon ɗum ngol firi. Ma ƴetta, ndara ka YouTube, goto e suraji to sokiri wona ɗi jangede ɗin, hara ko leyleji ɗin, jentoɗa ngol ɗon chaque fois, écouta ɗon, écouta ɗon, neɓata ara hunjike ngol. Kono wata yaw ndarugol pese, ma ɗum waɗugol goɗɗum wiya ko feƴƴingo ñallal ngal. Wata accu nga, ta feƴƴingal, ɓay ngal naɓorde ma an kadi. Won karamokojo goo inni, wo o aduna meɗen, ɗe balɗe ɗe yiyeten, e ɗe ɗo no wayi wa sayhara, ko an moƴƴina e majje, ko ñande o ñande, ñallal feƴƴungal wo ya andu an kadi a feƴƴi. On faami? Donc haray ɗo wo neɗɗo on no wayi wa ñalɗe, ñalɗe ɗen moɓindira. Ñande gongal feƴƴi o andu an kadi a feƴƴi ɗon. Sa ñiɗa feƴƴinde ɗo suumaye ndu yahi ha ndu maayi. Tawa heɓali baraji ko ɗaɓɓa ko, giɗa fokkitati ɗaɓɓugol wa aljanna. Haray ko problème. Musidɓe julɓe tedduɓe, ko ɗo wonɗen e darade, mi andintina on haray ha joni ɗen udditi fi wallitagol siɓɓe meɗen ɓen, en holluno ñanden hiɗen mari miskinɓe 47. Hande ni en ɓeydi goto, woni 78 ɓe hanuɗen wallitagol ka suumaye ɗo. Tawta trois orphelinat jogiiɓe paykoy ɓe hanuɗen wallitagol fii no heɓira sunna katiji. Haray ino dow ga, e ɗen waɗi ka hoore vidéo ɗo, account fii waɗoɓe ɓen Kuti Zop. Ina ɗon kadi numéro men Zelle on wonirɓe Amérique ɓen. So tawi kadi ko Orange Money, so on ndaari vidéo ji men feƴƴuɗi ɗin ka Aljanna Family ɗo, on yiyay ɗon kadi numéro ji Orange Money Sénégal e Lagine ɗin. Waawon waɗde jama on non wakkilike moƴƴa, inchallahu ta'ala. Haray kono ɗon andi yimɓe ɓen kan no ɗuuɗi. Haray fop no weltana, heɓuɓe feere waɗi, ɓe heɓali feere waɗi. En torki Allah tabaraka wa ta'ala no tawniri en ni ndu ɗo lewru teddundu. Yo Allah arsiku en cembe e doole e cellal ko waawen hoolirgol ndu ɗo. O arsika en kadi gollugol ko yiɗi, o yarli, o jaɓana en. En torki Allah, yo Allah dandu en bonnugol e ndu ɗo lewru. Yo Allah dandu en heɓugol bakkatuji e ndu ɗo lewru. Yo Allah yiɗin ɓerɗe men ɗen gollugol ko moƴƴi, ya rabbal alamin. Yo Allah woowin en, enen e ɓiɓɓe meɗen fof. En torki Allah, yo Allah waɗu barke e ɓiɓɓe meɗen ɓen. Mi torki Allah, kala marɓe ɓiɓɓe ɓe, yo Allah waɗu barke e maɓɓe. Kala ɓe ala ɓen, yo Allah okkur ɓe ɓiɓɓe wuurayɓe barka. Kala marɓe dewle ɓen, yo Allah waɗu barke e dewle ɗen. Mi torki Allah, yo Allah ɓeydu giggol e yurmede hakkunde meɗen e ɓe jombinirɗen ɓen. Mi torki Allah, ɓe ala dewle ɓen, yo Allah okkur ɓe dewle laaɓuɗe dagiiɗe. Kala sonnaajo faalaɗo dewgal, mi torki Allah, ɓay ko kanko hay jogi, yo Allah okkur mo dewgal har ko moƴƴangol mo aduna e lahara. Kala gorko suka faalaɗo jombude, yo Allah okkur mo ɓeyngu har ko moƴƴanɗo mo aduna e lahara, ya rabbal alamina, ya karimu, ya wadudu. Ɓe ala ɓiɓɓe ɓe, yo Allah okkor ɓe. Mi torki Allah, kala tawɗo no e dewgal makko, woni ko gorko, woni ko sonnaajo, taw mo faala ɓiɗɗo, mo soholi ɓiɗɗo, yo Allah okkor ɓe ɓiɓɓe wuurayɓe barka. Mi torki Allah, enen marɓe ɓiɓɓe ɓen, yo Allah fewnan en ɓe ɓiɓɓe meɗen, fewnira ɓe l'islam, ya rabbal alamin. Mawɓe meɗen feƴƴiɓe ɓe, yo Allah yaafo ɓe, naada ɓe aljanna. Mawɓe meɗen wuuruɓe ɓe, yo Allah ɓeydan ɓe cellal ngal, o okka en barkeji maɓɓe ɗin, ya rabbal alamin. Yo Allah ɓuttinan en ka meɗen. Yo Allah waɗu lamɓe leydi men ndi lamɓe yurmeteɓe. En torki Allah, yo Allah waɗan Lagine lamɓe yurmeteɓe leydi ndin, yurme ɓiɓɓe leydi ndin, tawa naade tournayɓe. En torki Allah, ya rabbal alamin. Yo Allah fewnan en lamɓe meɗen ɓen, artira ɓerɗe maɓɓe ɗen e yurmingol ɓiɓɓe leydi ndin, fonna ɓiɓɓe leydi ndin, golla leydi ndin, ya rabbal alamin. اللهم ربنا اغفر لنا وارحمنا وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. On fof on weltanaama ƴettugol tan mon on sunna crédit ji mon ɗin, sunna connexion ji mon ɗin, e ha ndaara ɗo. Haray mi wiya non en si ɓuri ɗo kadi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.